majum e bita ado jula ado jula ayi goddo o bumdo o do yaha ngaska don ha o nasta den ngaska man tawi a waray koyda sawru ma ko cottinda mo walla bida mo hakkil ngaska awi ga ado jula a jamtetedo an bari nafsu na goddo fer ka amin na dewal am buran tam kazaba jotto amin ya go julurde do wala ko chanjan bi ko mi raban goddo bo o ka dum soyinde hakkilo na banni silamawi to an mari hore ma bo ado mata ando an mari hore ma Allah kan wi na an mari hore ma da kanko mari hore ma da ko gamma jum lismita go condition je de silama wada ne do dum wajibi do kala juldo pat dum wajibi do kala bi adama fu se o lismito sakko ma hunde han gonden do enen kam en tabbobe information ji wala ko andude jottato be jami goto der meden ni a andi nyawdo no ga warata na no ga rabirta do ga nastirta to ga ummi wala ko ande ami nananta amma yimbe jangube yimbe andube ngadi dirasa do gal jiha duniya andube dina silama man bo haka yotti fu be jangube ka kambe bo be kauti be bidi be dario se ko chen mesure dinda ko silama wadi bawo don ni goddo jodo dubbe lekki mum walla ha der sara mu wi'a critical kuje bade kam o kadum soyende hakkilo men ka ha daran gam to en bidi take ha dina meden en bidi take silama en bidi take sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yonki bi adama buran ko dume ha dina silama wondo nyalde weta yimbe de way Allah sam yonki hisan do buran ha Allah do yimbe don dewa Allah yonki bi adama hisata ngam do sey fikku man do yimbe pamal to gam majum kadi silama bo de recommandation ji jur goddi fere kam silama holli bibbe adama kuwa dum yeso jipago masibo eto masibo wadi bo wodi ko silama wi ata yimbe kuwa dum ngam sila ngam Allah cendo bantana yimbe masibo ko ngewtan mi jonta hala soyende hautugo hala soyende memmemtirgo hala soyende masalan regroup go do kam fu silama do wi anna amna amno non daga ta ko dum wada amma en biyan dum sababuji memetedi sababuji gi'etedi wodi ko silama hokki tokkibe dum sababuji lattidi di maudi kanji bo der maji do do'a yimbe paddo potti be masihin ko en be julbe be tana julbe be ngala dina sambe do potti do'a do dum balmol mangol marde do'a do sey wade do'a kam to hunde jippake kam en do respecti mesure en don gada do'a fi nafsil waqt goddo wiata min kam mi do wada do'a amma mi respectata mesure do bo famay ko ni do'a ngam do'a wodi sababu no jaberte mi wiami wurtake mi yemi nasti mi itti pade mi nasti der gladde marne gi'e mi do wada lamta gi'e tu fammi watta ko sey paddo da pade den to da anda en jata bi Allah hisnam tu fego gi'e balla goddo andi lawol do fasobe don her magol non o wi amin kam mi wakkalnake to Allah mi dillan non mi yaha amma mi do wada do Allah hisnam fasobe Allah jabanta ko mo du'a mako ngam majum ha zaman men jonta bo be dokki en mesureji diga aynu go hygiene meden senare meden aynu go labe ndam meden nane ma dum hunde de tawden ha dina meden dida bol man hala mobta go be bi en ko dum dewal mobtinta en na dewal kam ha rewete Allah kam fura burata sudu kaaba kam ha Allah nokkure de Allah cendo burata yidgo inna habbal bilad inna awwala baitin wudiya lin nasi lal ladhi bi bakkata allawi aran sudu ndu Allah yidi ha do duniya do kam wondu ha makka kairu mande modi be ndari nyawuga ngaraban do be bi dikka be mabba sudu man sam do nya goddo goto nyawa do goddo goto nyawa do dikka sudu kaaba mabba o wala no goddo we kay no mabbirton sudu kaaba wala de be fambe do be don nuddini banni man non dum modi be bo yotti be ha andal jangube dina huunji be alquran huunji be defte sita do pad wala ko ngakkani be ha modu to kadi an jawmu ladari kam be ladari ma do ni bi a fekkoto do modi be latti be babe do ni bi a koni be ngadini ma ha ummina lural desordre ha der julbe kam to kan huunde de haaday ona dum huunde handude ngam majum kadi instruction ji di gomna men hoccita on go'o to en kosi diga premier wanjo to na 13e wallo wala hunde luuto tirbe silama men sam wala goddo wetam da do kam silama wi ay banni wala na mi wadda non gissa Umar o sankiti himbe ta kauta annabi jo on hadi goddo ta sanam gam a nyawdo e muskila bon junta to asanay goddo do wi'ana mi nyawdo na mi anda nyawdo wala ko famna tam mina a nyawdo kam
de wala ko windi ha yeso ma na a nyawdo kam abana to mi hoci prevention ba hoci prevention na buran be do hisnata en gam kitaji kam kon jodi bo di mahete do ko buri jala ko hakkilo to en bi hunde to ha goddo rento de ka se o mari yagin mare kam o kay himbe timmanno sey to mi andi a nyawdo fakat puddan mi misana tama kana himbe timmidan sakko ma en gibe nyawu ngudo kam to ngunasti bi adama do batte man bangata se bawo nyalde sappo e nay o rondo rondi virus yel o do wancha nyalde sappo e nay kam fu batte man bangay der nyalde sappo e nay do himbe no o sana tato en bi en jaban changal ummatoje no o nastata na o sanki um chankito virus ni manama ha julurde o sankitana ni himbe ha moptorle o sankitan ha maka genale o sankitan ko ngam alil asaf burna himbe men fu ha jonta be pamay dangerosite hunde ha jonta tele ha men cedai do kabba be mas dimbeji ujineje don gara ha jonta wallahi inderiji medan do kabba amma kadi ko toroto den Allah kam Allah bastu hunde do hande yottago ha men to hunde do wadi ha men do dargal darake derra en respectai en don en tampube hakala ko woni mana tampere pat en daro etazine en daro France en daro Allemagne en daro kaza dual jihad dunia do wala ko ngakkani di sam na esper en na sembe na je wala ko ngamalar hande no be ngoni to ngamman be biate en be do kaba do men be taro do wallahi na masla goddo masla men kala goto ba dum respon intere modo ngamman kadi ko moy nani bannido o yottina na dum hunde hesre de don ha dina men ngam be bito en dare dinaji di Allah jippini ha asama do fu dinaji nayi jippinade diga asama do wala dina buri suklana go bi adama njamumum nazafa senare modum hakkilon bana dina silama ngam majum be mon jotta be do randa annabijo muhammadu omage hakkelar go ko huwi do hala senare bi adama ko huwi do hukukul insan hakkeji bi adama droit de l'homme ko huwi de droit de guerre do fu annabijo huwi dum jamu ngam majum kadi enen kam to be bien banni do be shiftinoren ko woni ha men wala kesum goddo waddanta to ngam man ka derrabe sembe pama sembe pam na yimbe wobbe fere bo na dum jalore na dum yiddu mopta go mere non yimbe do bokka wakkati jum bangi don do e taro do yimbe do himma mabbe do no yimbe kisrata bana annabijo wallahi misalu mako be yimbe ba goddo hubbi yite misalu mabbe be meden do ba goddo on o hubbi yite ha yite do babatti do okko der mage don nasta der mage do pe o kanko bo do dari o do sabbo babatti do taadi nasta der yite ma do misalu mabbe be meden jonta yite ka do hubbi babatti ko kukon don gara okko der yite kay be don dari pat do yimbe taybe okko ha der olba go yite ma do kadi do woni be tipo do mani participation de wala ko seria do man do ngin mino mi participa ha do question ko larani dumejum silama bo waddi recommandation ji mudum ko larani yakewol gon gondu en jontar na